wonde e délégation baɗɗo fayida mo ganduɗa ardori ɗum ko banimen gorko sehil meɗen ministre d'état directeur de cabinet du président de la république Abdoulaye Daouda Diallo. mi limtata ɓe min gardi e délégation o onon fof on jiiɓi on jii kam ko délégation baɗɗo fayida ari ɗo firti noon ko ɓe min tawi ɗo ɓe wonɓe min pawi ɗumen gila min gari ɗo ko pular kalaten wadde min gari koye bandiraɓe amen min gari koye ƴiƴam amen alay saago wadde so min gari min tawi mon ɗo min belto e minen huccodirde e moɗon ko ardi fof mi salmini banam gorko walla mi bon ɓinguelam bayde an mi salmini aussi banam gorko Diop Diarangel mais mi salmini aussi banam gorko sehlam Moussa Mbaye ganduɗa min ɓoydi ha no fewi mi salmini aussi banam gorko Abdoulaye Diallo gawlo meɗen jontaɗo o mais mi salmini aussi chéri am Jalika madame Sow Jalika mi salmini mbo mi juurimamo mi salmini tokoram aussi par ce que ɓinguel mo afa makko e Malick Paté ko min innira wadde noon mbeɗa salminamo mi salmini aussi sœur am Fatmata Ka mbo Malika nan ɗo jooɗi e caggalam mi salmini aussi sœur meɗen Awa Mbow mo ganduɗa ƴetti ɗo parole haali ɗo haala mbatka fayida ko weltare tan hande e huccodirde mon ɗo mi wi noon délégation mbomin gardi o sœur ujam sehila bam nan ɗo jooɗi e caggalam kono koye délégation Ablaye Daouda ɓe jeeya e ɓiɓɓam wadde ɓen mi rewata e ilde mumen par ce que minen gardi kono ko weltare tan e minen huccodirde mon ɗo kadi min nani ko haala ɗo ko foof mbeɗa sikki noon président Macky Sall o ala gaño neɗɗo kay a tikkanto responsablement politique mbiya a woppi APR walla joñoɗa e liggey mo mbaɗannoɗa o kono hay goto añani président Macky Sall te hay goto kadi tikkanani président Macky Sall saabu président Macky Sall gacce ngalama mbeɗa sikki hay mbo wona sénégalais saɗa yeeɓa télé a yi ko président Macky Sall waɗani Sénégal te ko président Macky Sall waɗani Sénégal koko enen fof mbaɗana ɗum ha heddo noon on kaali gonga goto e mon fof ina yiiɗi yitade hoore mum e nder parti APR e nder Benno Bokk Yakar saabu kala ko président Macky Sall ummini on ummanimo ɗum kala nde président Macky Sall ummi yeehi élection ko onon daroto caggal muɗum ha ko président Macky Sall yiiɗi ko daña ɗum gonga so tawi mataw ɗiɗo élection ji ɗiɗi jawtuɗi en dañirani ɗum no jiɗirɗen dañirde ɗum ni c'est peut être parce que won fonnoɓe darade daraki kono wallahi on kalani mo ganduɗa so Allah jaaɓi komin nani ɗo ko ma waal e nofru président Macky Sall te so waali e nofru makko kadi min gandi kadi ma en dañan ɗum solution sabaka responsable uji mawɗo min tawi ɗo waɓeno Diop Diarangel en bayde an en ɓe min tawi ɗo ɓe e onon rewɓe Awa Mbodj en e rewɓe heddiɓe ɓe Fatmata Ka en onon fof kon rewɓe dariɓe leydi kon worɓe dariɓe leydi te emin gandi son daranima président Macky Sall inchallah enen mbiɗen ko président Macky Sall woni candidat meɗen kanko woni candidat men pour 2024 ma en kaɓu keeceje meɗen ha tiira ligganoɗen président Macky Sall wona ligganade président Macky Sall noon ko koyemen liggantoɗen par ce que min mbiyammi enen sénégalais en so tawi eɗen jogui chance président Macky Sall jottoto 2024 liggey mbo fuɗɗanimen o continue ɗum min de mbeɗa yanana so président Macky Sall dañci un mandat de 5 ans déjà Dakar wayino Paris enen kay en jii Dakar hande way kono Paris ni yo Allah wallu men ɗiɗo chantier ji ɗi gasa ko ɓuuri yaccade BRT o ara pont uji ɗi gasa taliji ɗi gasa ko waɗa Fouta ko enen fof en jii ɗum ko waɗa e guure gueɗɗe guila e Casamance en Linguére en Matam en Podor en enen fof en pawi hen guite men kono ɗo e Dakar ɓaade wiyete ko ɗo tan woni ɗo président Macky Sall dañi probléme mbeɗa sikki so tawi Dakar naaɓe ko rimde ko waɗa ɗo ko fof
so ɗum gasi ɓe pawi hen guite mabɓe mi sikkani soma neɗɗo darɗo ene wiyano wotana neɗɗo goɗɗo mo wona président Macky Sall te min mi ƴewtidima sa joli taxi walla sa yeehi marché kalda e neɗɗo mbiya ɗum yow da ngay politique ban parti nga nekk o yima o haalanma inde leader politique goɗɗo sa haalde makko 10 minutes 5 minutes tawat ko a waɗimo convaincre firti ko yimɓe gagnani président te kamɓe koye mabɓe mbiyatma min ji ko président liggi ko président liggi ɗo hay président goto meeɗa ɗum liggade hay sa rendini ko président ji dewɗi ɗo ɗi fof mbaɗi ko heɓdota koko président Macky Sall waɗi ko wadde président Macky Sall gacce ngalama mamin jottin nelal moɗon te emin jananama président Macky Sall ɓuuri wattude e mon hakkille onon rewɓe ɓe aussi min jejjitta on emin gandi cohluɗon ko financement ji cohluɗon ko wallede te ministre d' état Abdoulaye Daouda nani ko kalɗon ko inchallah ma on jagganore Allah jarama on jarama min beltima e mobilisation baɗɗo ɗo o merci beaucoup banon gorko Alassane Wa ane min calminima caggal yettiɗo ko enen haaldude ken endam hakkulane ni onon goni defooɓe rewɓe onon mbi kala ko wari haa ko mayde mum wona on jaɓi ɗon en ngare élection mbiɗon on jiyan hen koyno ƴettuɗon mbaɗɗon feere haa Macky Sall pour Guédiawaye wona on ɗum jibinani min sama ɗo on yi ko min si jibinani on neɗɗo noon sa wawa seerde mum a rendade mum tan ha faw hakkude men e Macky Sall ko enɗam men ko enɗam mon baɗen kono gerdini mais sa ƴetti gerte a itti commune a weltima a itti goni dow ɗi a weltima hay sa watte leydi sa awi so fuɗi commune e gufɗi fof garta ɗen weli en metti en Macky Sall komo men te ko kañum tan nafaten te bandiraɓe hakkuɗaɗe ne mbiyen kuttaɓe kutodirta oɗon gandi gol goɗɗo ko woni kuttaɓe kutodirta kalif mon alo koymon faamu ɗo to toni on wona Abdoulaye Daouda wallete wona Aliou Sall wallete wona hay goto wallete tan ko président Macky Sall neɗɗo noon sa yiɗi ɗum a hebbinta e woni sababu so darima ni ne mbiya ala fewanimi ko ɗo o fonno arde omo fonno yadɗo omo foti ala ɗum saɗa wonde e neɗɗo aɗa yiɗi ɗum sababu hewata hakkude mon kala ko wawi wadde a suurat ɗum hen balla ɗum hen etoɗa fottude ɗum ha mbawa ɗum liggorade an hoorema kono noon wiide tan ala min jiyani hen koye amen wodat ko bonni oɗon gandi kam weeli neɗɗo wetti ɗum Macky komo men tan sen jeeɓima ha ɓottima e juuɗe men ma wonto koɗaniɗa mbiyeɗa jeyakoɗa wonata ɗo oɗon gandi ɗum bandiraɓe ɗum noon caɗele ɗum ɗon sukaɓe ɓe mbiyen yoɓe jaaɓe bindoyo e liste uji ɗi ko on jamanu yetti joni kewan ganda moƴƴi ha maayi kono noon ɓuri wadde tigi hande ko yonti ko windade min ina sukaɓe jehon mbiyanɓe kamɓe sukaɓe monɓe yoɓe jaaɓe bindo tigui ko heddi e banggue liggeyaji min nani fof caggal chargé de mission ɗi ɗum ko min tan waɗata kono noon ko fati e financement ji ko fati e hewi dawñiji ko fati e gueɗe mbaɗe noon ma wat feere jokkodir on e baydi an ara ɗo bindiɗon onon fof so Allah jaaɓi ma directeur ten arɗo joddo e mon haalda e mon rokkon financement so Allah jaaɓi ma waɗoɓe hewi dawñi garɗo garda e sukaɓe e wardirdirde mumen e yamirore président de la République Macky Sall ma on dañ financement sukaɓe ma dañ liggey inchallah kono noon ɗum fof il faut ko mbaɗon feere minnuɗen te pamon ko mbimen ko bandiraɓe ken haal pular ko pular kaleten haal pular en noon mbi paɗe ustata darde ɓeyda darde tan paɗe ustata darde
Macky Sall wonde tan kono haala ko kaleten ko pour tan foti en wawde welde sans compter ko heddi ko ganduɗa on si golle makko mi reftata hen honorable haali ardiniɓe kaari joni saɗa yaa fay Dakar a wonata hay 15 minutes sa ummiɓe Guédiawaye fa Dakar oɗo gandi ko président Macky Sall wawi wadde ko wayno ko heddi ko on jarama bandiraɓe no fewi mi yetti on tigui mi yetti vraiment onon arnoɓe ɗo ɓe baydi ko merci beaucoup merci merci on wiyata Mamadou Dieng wiyata ko joom jarade onon mbiɗa yettama mais surtout mbiɗa yetta quand même hono Alassane wa yetti ko kanko haalaka Mamadou a jarama no fewi ko gonga onon baydi en joopen oɗon gandi no mbaɗano en Fouta ƴeewe mbannon bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe beele mabɓe ñemgu ko watte toon ko ha mbawen dañde toon 95%. Salamu aleykum rahmatullah bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Jolof TV en garin ɗo hande lycée Limamoulaye nan ñalde hande le 16 4e mois 2023 tawa kadi ko programme mo ganduɗa o ko Diop Jarguel wanno ɗum kadi en tawi ɗo ede kadi Saydou Dé kankone ko neɗɗo Ablaye Dawoud Saydou Dé salminama Diallo Amadou Demba mi salmitimama mi juurimama ñagueɗimama Allah moƴƴere aussi mi weltanimama kadi no fewi machallah programme hande o gardana men hen interview programme hande o machallah programme mo ganduɗa ko programme baɗɗo fayida no fewi mo ganduɗa ko pelle ɗe ganduɗa bandiraɓe men surtout haalpulaar en wonɓe ɗo e Dakar ko ɓen ndendunoɗo hannde rendinde pelle ɗe yewtide kadi aussi e monsieur le ministre Abdoulaye Daouda Diallo kadi mbaɗi sikki koye dow yamirore mawɗo leydi nde denndangal ɗo pelle ɗe mbawi wonde wona hannde tan kadi aussi o waɗi ɗum heeɓi dumunnaji fof amana e nden darde e ko heddi hen ko enenne ko ɗum woni ko aduna en kadi yettude Allah yettude moɗon saabu kala ko leñol ngol dillin e kala ko ɗemgal ngal dillin e kala ko fate ɓamtare mbeɗe setto kadi mbiɗa yiya hen darde moɗon noon so tawi minne mi ari mi hawrema ɗo vraiment ko welam mawɗo kadi aussi wonande meɗen hande dental ngal saabino ɗum ko yimɓeɓe ɓe mbi ko aɓe jiiɗi président de la république kono noon nde heɗɓe ɓe président ɓe ko ɗon woni caɗele ɗo ɗum holno yiyandema hen yettere Allah hande kam yiyande men enen fof ko wotere dendagal ministére uji ɗi dendagal directeur kala ɓurɗo hedde président Macky Sall ene foti uddide dammal mum ha yaaji ene foti uddide bureau mum ene foti kadi tellade sur le terrain hono ni e daro haalda yimɓe anda ko muusi yimɓe anda ko metti yimɓe saabu yimɓe eɗen gandi hay heddiɓe kala hen mo kalduɗa nane tan mbiɗa haalda ɗo e sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa jeeya koye nder département Podor ɓe mbi kamɓe mbimiɓe onon holi probléme moɗon ɓe kalta ko probléme ɓe jiyaka walla ɓe tinaka kono hay goto wawa darade nder leydi e kam mo kaldata ko tira e ma wima mawɗo leydi o gollaki ɗum kam vraiment ɗum kam ko yettere Allah on banggue yimɓe foof ne gandi mawɗo leydi o ne golli golle kadi golle baɗɗe fayida heddi noon haaldude yimɓe yiide yimɓe ɗum ko hunde fonde wonde saabu firtani tan arde waɗande yimɓe walla arde rokkude yimɓe jiiɗi ko tinede jiiɗi kadi aussi ko yiyede ɗum kadi ko gonga laaɓa ɗum noon neɗɗo darima ha yaaha para kadi yiye heptine kadi wiyeɓo yimɓeɓe kadi ɗum wona ko foti wonde ɗum kala responsable baɗɗo ɗum woni caɗele garoje ɗe saabu sa darima ha heptinama so yimɓe ɓe darima mbaɗi ko poti wadde ko anne aɗa foti dartade mbaɗna yimɓe poti ko mbanna ɗumen kañum ko poti hebde ko a weltanama konngol mbayni eyyi vraiment Allah jarama Diallo Amadou Demba vraiment ko siftindemi tan radio mi anda ko télé ko Jolof TV hande gaddanma eyyi Jolof TV ko era tan bandiraɓe kadi surtout waɓene moom yoɓe tinno sukaɓe men hatanteɓe wonɓe radio ji ɓe dilloɓe ko kewmiide ko yoɓe mballu ɗumen kala nde yimɓe ɓe gaare rentude dente baaɗe ni yoɓe ƴeewaɓene Diallo Amadou Demba Balago en ɓe nodda ɗumen gara tawe ƴettanaɓe hen koɓe jiiɗi ƴettude ko ma kadi aussi jawtide information on foti yawtirde ni saabu hande hay goto wawa on wallude so wona leñol ngol so wona bandiraɓe moon ala ɗo joguiɗon yakare bande goɗɗo onen kadi somin son men dan wiyatan so leñol moon wallani on towanani on goɗɗo ummata ko banggue goɗɗo aran on towata e vraiment min kam ko ɗum dal Allah jarama kadi machallah a jarama fewi Saydou Dé wonno ɗo ete lycée Limamoulaye kawruɗen ɗo kadi ko neɗɗo mo ganduɗa gondiɗo Ablaye Daouda Diallo kadi ko junggo muɗum ñaamo kadi ko mbo heptini kamɓe ɗiɗo koɓe sehilaɓe aɓe jaada no fewi reportage guiɗo moon seydi moon Diallo Amadou Demba gorko ɗo aynaɓe jonaɓe ha yesso inchallah assalamu aleykum rahmatullah lawol gongol en kawri ɗo ete sehil meɗen mawni meɗen Maham Diaya kanko ne warin ɗo ete programme mo ganduɗa o ko ɗo e lycée Limamoulaye le 16 4e mois 2023 programme mo ganduɗa kadi ko noddude
ɓe ganduɗa ɓe jeeyaɓe ɗo te bande he ɓe gara Ablaye Daoud Diallo arno ɗo holno jiiruɗa programme o ma jarama mawɗo Amadou Demba golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Jolof TV en jettiɓe kadi no fewi gonga hande ina wayno ko ñalawma dimanche 16 lewru nayɓir hitande ujunnaji 2023 hande gonga ko job jarogel bisminoɗo ɗo mo ganduɗa kañum woni monsieur le ministre Ablaye Daoud Diallo kanko e rewɓe kadi baali o taw kadi ko ɗo e Guédiawaye lycée Limamoulaye kadi ko lycée mo ganduɗa eɗen keptini ɗum no fewi seedantagal men gadanal to banggue fulfulde ko ɗo gaddiɗen ɗum hebde ɗo ina wonno ko 91 wonno ɗum noon ko hunde waɗande meɗen beele en garti ɗo kadi hande e ko wiide tan mawɗo Amadou Demba monsieur le ministre ari o haaldi kadi rewɓe ɓe o haaldi kadi worɓe ɓe o holloti kadi maɓe jippa kadi baali o kadi ɓe kalda kadi e ɓiɓɓe leydi Sénégal foof goto kala ko mettuno ɗum beel ma waw kadi caɗele muɗum iwa mawɗo Amadou ko ɗum woni ko teskimi hen waɗi important noon onon kadi on jarama